Sawi jarnani. Cierna men cierna Sheikh rahmatullahi alayhi Owi al mudagal Kunim satan woni hen Sa mujini Animsat Sa bunni Animsat Sa mujini Sa yobama Animsat Awiyanna hanina mu burnido Sabunni Sawasi yobed Mujin besu njubuyama Animsat Awiyanna hanina minni mujini Kunim satan woni hen Mujin do animsat Bunnu do animsat Kono mujin de nimsa Buri bunnu de nimsa Kono to yobo cheto no woddi To wadete do Eto yobo cheto Ena wadi raunde Sa nimsoyi Ala ta patuda Sonno ko don e balde tan Jawna dan dutu a caggal Sonno ko don e lebbi tan Jawna da kebbitoyda Wala dubi seeda tan Kono dubi seeda tan Jawna da kebbitoyda Jawna da kebbitoyda Kono ko ma dubi kewa Kono ko ma dubi kewa Sondaroyima On besni On mauni On badi galleji On jibini On jibini On tanni Biyanodo yalla wade mum barke Kondeen o serta mu wiaka nono hay ko yalte mabbe wana gotum biyaado yalla wade ma barki hay ko jibinta ko jida e mu wiaka yalla wade ma barki o wonata gotum wonon awdi ni wana gotum awdi so wana gotum chammeje wonata gotum wa hal yumbitul khatiyya illa wasijuhu funnata dadi sowana kujibinto ko kala ko jida dadul en funni kudum awano wana dadul gol kala ko yaltoy e neddo dum sakkino les Dum yaltirta seeda Hayal tuyana feewi Kono kala ko awanoko Fudata So fudi Barkinta Kala ko tampanaka Mojjani Nafata So nafi Firtoto law Bonat Barke fo ma jeya Wana tamperema Wana duawuma Haysa barkini Allah jabata Yahata Firtoto law Bonalaw Gasalaw Yahata Danyatabal Danyatabal Jokata Allah jabata Funti funere Allah funti taki Gor burani Allah jojji Atiriyantam Ko tampere matam O yobatma Wana pur jawdima Wana jibinandema Wana jibinandema Ko tampere ma Mojjere ma Dum o yobatma Kala de battida Allah Kala de battida Allah Battini hore ma Allah An battini hore ma Allah An wadi ko ne battima Allah An wadi ken batchin ma Wana jawdi ma ndi ka patron Wana bismu mangu Wana puridum Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa Wana jawdi mon wana bibbe mon battinta mon da amdo Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dhif bima so wana gongdi be ben tambato
den non mi sobat mi doublat den non mi sobat mu doublat wana njoddi meeri wana njoddi ko jazaa'u dhi'fi bima amilu ko jazaa'u dhi'fi bima amilu so ton goto so ton goto wala tunu chapandi ji ni wala tunuji chapandi jeedidi Allah so sowi Allah so sowi agaynata nyamdum agaynata nyamdum so wande Allah gasata ala so wande Allah gasata ha aduna firto ha aduna firto barke gasata barke gasata hunde fo ne gasa hunde fo ene gasa ha heddi barke ha heddi barke barke gasata barke gasata hunde fo ne funta hunde fo ne funta ha heddi barke ha heddi barke barke funta tanel barke funta tanel kala ko gije buruma kala ko gije buruma woto won barke de woto won barke de so burima jawdi so burima jawdi adwa heptade mo adwa wawi heptade wala biyeso ari heptomo goddo kedi biyeso ari heptomo biyeso ari heptomo so burima bibbe so burima bibbe sare soyi sare adwa heptade mo adwa wawi heptade wala biyeso resoyi wala biyeso resi heptomo heptomo dane ko buri bibbe makko dane ko buri bibbe makko so burima rewbe so burima rewbe adwa heptade mo adwa wawi heptade adwa resoyi ha ndatto dam adwa wawi resoyi ha ndatto dam kon so buri ba barke kon so burima awanta heptomo adwa si awanta ha heptoma haa dunu kirto manka to tadi sona yawmal qiyamati wana yawmal qiyamati wana dodi wana dodi awawana monkadi awawana mo hankadi ay gura wana barke hay neddo wawana barke hay hunde ala ko wawani barke hay hunde ala ko wawani barke barke ko Allah jeeydum barke ko Allah jeeydum yalla wallu amin yalla wallu jangde jangete jangde jangete wana barke soode wana barke soode wana yidande wana yidande ala ko neddo yidanta hore mum ala ko neddo yidanta hore mum kaddi ceru ton kaddi ceru ton wiidi onon fof yalla wade mon barke wiidi onon fof yalla wade mon barke kono so gayni tan kono so gayni tan o serti hen o serti hen barke o barke o en andi to fay en andi to fay en andi tampudo en andi tampudo en andi mo tampani en andi mo tampani en andi gor fof ko wadi en andi gor fof ko wadi barke ko Allah jeeydu barke ko Allah jeeydu ceru waawa rewdema ceru waawa rewdema ha wuro mon ha wuro mon en yoba ma en yoba ma en jeewan ma en jeewan en addam ma en addam ma dum ko Allah waawi dum dum ala dum ko Allah waawi dum Satampi Satampi Hasu ceru wiyani Allah wadema barki Hasu ceru wiyani Allah wadema barki Allah wadema barki Allah wadema barki Cerno kay Cerno kay ko halata ko ko halata ko jinnado ma jinnado ko halata ko ko halata ene weli tan na dem gal makko ene weli tan na na dem gal makko kon satampi kon satampi woto yini woto yini Allah yi Allah yi wa kafa billahi shahida.